WINNDERE. Sada jarama bandiraɓe ndendor mi salmini on mi weltima kaddi weltare son darima ɗo monsieur Ndongo ko ɓiyam haade ko ɓi Malal Ndongo e sal e équipe mon foof e jeune fille kalɗo joni o miɗa waɗa on félicité mobilisation mon yooɗi ɓerɗe amen tiiɗi kadi wona tan batte mobilisation komin gandi hankkandi relève o ma wat no hannirta ni so tawi on mbi onon nde ƴeewaton ko politique développement ko goonga kala jiɗɗo développement waɗat choisir hannde oɗo ñalawma ko président Amadou Ba kala gonɗuɗo e Amadou Ba ko goonga e mum tigi ina ɓende e mum ko développement yiɗi on kaali ɗo henna mbiɗon hay goto rokkaka temedere hay goto rokkaka ujunere hay goto addanaka kar ko onon tigi e kiyar mon addi koye mon ɗo hen arde heɗade arde sembinde wonde koye Amadou Ba gonduɗon so Allah min beltima no fewi no fewi no fewi no fewi yallah yooɓ on moƴƴere Amadou Ba noon mi wawa haalde ko woni e programme makko fof kono ko addinimi darade ɗo ko so tawi ko darde rewɓe mi jaabo ɓinguelam guel ko haali ɗo henne joni ko wonde ala koɓe cohli so wona financement so Allah jaaɓi seɗen guuri eɗen celli ɗum nayi programme Amadou Ba so heeɓi so heɓani foof te so wi noon eɗen gandi omo wawi ɗum omo hattan ɗum saabu ɗum kala ko golla e leydi ndi so goudron mum so terre mum soko wawi wonde foof so air Sénégal mum so subvention ngaji battenoɗe e guura foof ko kanko adduno ɗum noon so tawi o wi en enen rewɓe daroɗe tinnoɗe momi yurmo on momi walla on momi waɗa noon financement ji o haali ɗum to mbiɗi ñaagui Allah kadi so ari ɗo henne yataw koye hunde makko ummi o haala ɗum o irrito yimɓe ɓe nanira noppi mumen mi weltima ko gonɗon ɗo henne ko mi weltima ko ndewɗon e amen ko minen ko amen ko joni hankkandi seɓɓiti ko onon jeeyi gonɗon ɗon koye ekkitade wallahi machallah on ɗiggini kadi minen hande momin dañ komin parnori aha minen de jeunesse mo gandanɗa hoorema yimɓe ɓe ina kulli ɗumen o minen ko oɗon jeunesse min jaadi par ce que oɗon jeunesse ko jeunesse consciente jeunesse ganduɗo enjeu ji développement gonɗe jeesi mumen ko ɗum addani on darade wiide onon ala mo jiɗɗon so wona président Amadou Ba Amadou Ba noon yimɓe ɓe ina jejjita kono promesse makko wona tan e sukaɓe wona tan e rewɓe kanko o wino so Allah rokkimo leydi ndi so waɗi exploité nos ressources o rokkiti en ressource uji men gonɗen koye nder ndendori mbiɗa andi ko probléme mo gandanɗa hoorema ko goƴa meɗen no fewi enen faaro département Kanel so wiyama holko woni ngaluma atto wiyede ko phosphate o wonno jiɗirɗen waɗire wonno jiɗirɗen yimɓeɓe jeeye hen wonno jiɗirɗen jiyan hen koye mon onon sukaɓeɓe ɗum Amadou Ba ina waɗi ɗumen en intégré par ce que o wi ko ressource uji men miniére ko enen jeeyi enen jeeyani koye meɗen ruttoro koye Sénégal naaɓe wonno jiɗirɗon noon no jiɗirɗon ni emin gandi momin jettinto foti yettinede to so Allah rokki min jeeyi min jooɗima e suuɗi sarɗiyeji probléme jeunesse probléme ressource meɗen woni phosphate o probléme rewɓe probléme mawɓe ko ɗon payannomi e nder programme makko o wi mawɓe ina kaani rokkede retraite so yi ha Sénégal dañi pétrole dañi gaz ressource uji muɗum heewi ina foti hankkande kala mawnuɗo so tawi ko fonctionnaire wonno e so wona fonctionnaire foof addane no minimum ɗum ɗo neftinoni kadi montant minimum mo gandanɗa hoorema oɗon somme so lewru ma yi jomum ina waɗa ɗumen retraite ciftore ɗum koye programme makko wonno ɓeyɗon sembinde Amadou Ba ɓeyɗon nanggandemo gandon so tawi eɗen jogui eɗen mala yo Allah fawtu en jooɗiɓe hande ɓe koɓe puɗɗi ko lebbi jeeɗiɗi kono hay batte en paamani en tampi en ɗomɗama
en kayɗi e nguura tiiɗi no feewi kadi hay liberté ji meɗen wonko usti hen ɗum noon hay démocratie o ina faati caggal soɗon jiiɗi ko dandata en ko sowata en gotane Amadou Ba ñande le 17 on jii en no kayito onon hay goto e mon fammintaki hannde holno wotirte hay jibinaɗo hanki ina andi hankandi no wotirte ko neɗɗo foti andude hen tan ko tengti hen mantoɗe photo makko gandon ɗo e nder ndendori ɓokki nan ɗo kono ɓokki men amen ɓokki amen e ɓokki Ousmane Kane wona gotum ko bandiraɗo ko miñiraɗo kono noon woto ɓe bonnu carte janane carte meɗen enen Fuutankoɓe e mbaɗen ɗumen ne dispersé tawa ko ɓe mbaɗata ko ala da waɗanta yimɓeɓe en no gartam ko ɗum tan jinnomi haalande on gandon ɓokki ki koki verte ɓokki ki ala ko bulli ala ko wojji ala ko olli ko werte tan ha ko ñebbe tan woni hen e ɓokki e photo Amadou Ba bandiraɓe Allah jarama on jarama mi weltanima on merci bonne chance emin kadi emin ketto résultat mon ñande soir 17 emin jogui hen espoir. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ndendorinaɓe mi salmini on onon foof mi weltima kadi e surtout jeunesse en waɗi min accueillir ɓe min ñalle hannde ko ferlo min jeeyi koye laabi mettuɗi emin gari emin tampi min cikkano ni mamin taw on ɗo kono min gari non seulement min tawi on ɗo mais min tawiri on kadi no yooɗi oɗon kay wona accueil min tan mbaɗɗon ko meeting minen min cekkano en min garat ɗo tan jewtiten min jaaha ɗum noon mi weltima hen no feewi sall ndongo guise vraiment ligguey mon mbaɗɗo min beltima hen no feewi alors min mi junnata koye haala he mais mi yinno rentinde sukaɓe ɓe oɗon gandi phénomène Sonko way kono phénomène mode ni ɗum il faut ko ndentoɗon ɗum ɓe mbaɗi ɗo joni lebbi jeeɗiɗi ha fayi jeetati ɓe goni président sona ko boni ɗo ala ko feewi ɗo henna économie meɗen waɗi ralentir liggeyaji gustima entreprise ɗuji ɗi dañi difficulté soɓe kaali koɓe kaali fof ko min jagga kaari min coha kaari min jagga kaari min coha kaari liggeyaji men ɓamnori puɗɗanori ɗo en ɗi dartima laawol dane maayo ene wiyano ɗo e nduɗo lewru normalement fonno ko taw yettima wawde ha hande ɗo yaranno yarata aéroport meɗen nanɗon ko ɗon yarata également dartima université mayataneɗo o nanɗon dartima waɓe dani kadi ɓe ganduɗa ko affaire histoire tan jiiɗi ɓen il faut ko dentoɗen ɗumen Allah waɗi noon ko kamɓe goni e laamu he alors no mbahliterɗon ɗum par ce que oɗon gandi élection présidentielle ɓennuɗo ɗo o Macky Sall suɓalino en ko Amadou Ba hade makko suɓade Amadou Ba ni taw ɓerde kewɗe jaguino Amadou Ba déjà enen fof jakorino ɗen no mbannoɗen ni ha Macky Sall yeehi présidence de la république ko noon mbatten ha Amadou Ba yaha présidence de la république malheureusement ɗo sakkiti ɗo Macky naate dundu ko tubako wiyata trahison ko way kono jamfa ni ɗum tahi ha neɗɗo meɗen mo cuɓini ɗen bandiraɗo men mo kolino ɗen mo ganduɗen so yehino toon lomtima Macky ma wat ko ɓuuri ko Macky wanno toon ko malheureusement Macky waɗi feere ha ɓe jalti jooɗima ɗum noon kaɓortoɗen ɗum ko assemblée nationale to beele eɗen daña député ji ɓurɗi hewde député ji mabɓe par ce que kamɓe wonɓe ɗon ɓe mbawirten wadde ɓe freiné tan hadde ɓe wadde ko fewani e leydi he ko dañde député ji kewɗi to assemblée nationale to comme ça kala koɓe jiiɗi wadde so tawi fewani e meɗen fewani e diine mboɗe wiyat diine par ce que o nani haalaji ɓe kalata ko fate diine ko fate seremɓe eko mbi ɗumen soɓe mbaɗi ko fewani ko fate ɗum walla ɓe ƴefti loi ji ɗi ganduɗa moƴƴani e économie men
walla ɓe ƴefti luwaji ɗi ganduɗa moƴƴani e meɗen mbawen salade mbawirten salade tan noon ko dañde député ji ha keewa to assemblée nationale to gonen majorité sen dañi député ji ha keewi to assemblée nationale to ko laawol ngol wi ɓe mbawata wadde gouverneur taw en natani hen hay gouvernement o so Allah jaaɓi sen keewi dode to assemblée nationale hay gouvernement o en natani hen sen gona président ne ko enen gardoto leydi ndi indirectement par ce que en natani gouvernement he en attendant 2029 beele eɗen mbaɗa feere candidat men Amadou Ba wono e palais de la république ɗum noon bandiraɓe mbawɗen habtade mbawɗen rentade mbawɗen rende alhaali meɗen ñande le 17 novembre nduɗo enen fof taw eɗen gotana coalition meɗen biyeteɗo Jamm ak Njeriñ Jamm ak Njeriñ ko wolof woni jaam e nafoore ɗum noon le 17 so Allah jaaɓi hade no mbaɗanoɗen ni toujours mbaɗen feere beele en daña majorité assemblée nationale ko ɗum tan noon nafaten WINNDERE.